Nene, oɗon nganndi ko njiɗmi? Assimi yo haat galle maɓɓe, yo yaa o hoora. Oɗon nganndi Assimi kanko o muurnanooka. Problème aji tan o adda, problème aji jamma, problème aji ñalawma. Minen min tampi problème aji ɗi ne. Nawliigu, nawliigu yoroy bube daranam. Gilli yoroy. Ko defata ko, dartin bool o, parce que Assimi ɓurma waawde defde. Assimi ko traiteur. Aan a wonaa traiteur. Ko sabu min noon hulni bamma waɗde dewgal hakkunde ma e Mani. Mbimami ko ya foftin hoore ma. Wona kene waɗa. Ko jiɗɗa? Nene mi foftinta hooram de. Aɗa ko jiɗɗa anndinde mo aan e Asmi. Asmi waawa artude e gallam. Asmi yehi galle gorko mum, tawi gorko mum. Yo heddo toon. Min baba ma, min liggi. Min mbalanno ko jammi gola yimɓe foti ceɗi, min mbala maayo, fodde gubbi. Min liggaay. Min liggaay. Ko fodde hay ko yarnude mbabba wawa mbiyam, so mi nanti fuu ma tan e wiide. Baba, min, Eya. An mala? Ya. Bon, dama bëgg a takk Hawa, marié ko quoi, dëggantaan mu nekk sama jabar. Affaire bi jeex quoi. Hawa njiɗa res. Xam nga lan la? Ku ne am nga say réalité. Demal ca Bambay Gueye, ci sa bokk yële. Ñu may la soxna. Eh, j'avais oublié aujourd'hui. C'est son tour. Oui. Donc, on l'a laissé partir au marché. Oui, et quoi? Qu'est-ce que j'ai là-dedans? Hey, c'est elle qui va préparer. Oui, c'est son tour. Ça sent pas bien. Sa fiyani mo noon, mi weltotaako de. Non, so salim. Eyyi, so salim. Eyyi, so salim kay mbimami. So salim, o wi o yiɗama. Eyyi. Nden piyan momi. Min kay ɗum mbimami. Ala, kono mi fiyatamo taw o salaki de. So fimo taw o salaki de, de o salo. Yero, ay, aɗa andi mi a sellani. Yero, so jaɓi sa fimo. So non, so jaɓi mi fiyatamo. Ayo. So jaɓi mi fiyatamo. Ya. Min o Hawwa. Neɗɗo goto jinmi, kanko desodiranmi. Andi woni holon? Hole, hole? Woni Mor mo gañtono o yiide. Hol gonɗo Mor? Forasier o? Gonɗo forage o. Ah, forasier o jiɗɗa. Ƴewno mbaɗa. Jaw, aɗa mi haalan ma. Forasier o a nattat yiide mo. Te ɗum ko min waɗata, min e ma nan, mamin jaltinamo wuro ngo. An e mani. Te an, a jaɓat par force. Ay, Buuba, alaa ko ñimmi haalandam. Eta tooñ min, min mooli Allah e Rasiru mum. Min ngannda a defat, min ngannda a defaani. Haaja amen ne famɗi heen. Wona aɗa ara ɗo e demal galle amen, aɗa wiya nenam ko haasidi. Oton ɗum. Ɗum ko ma hongane, ɗum ko ma hongane, fiyane bawɗi, waɗane kelle, fiyane cawti. Ko wondi on heen? I ko wondi on heen debbo mo dokkuɗon Yero ko ɗo yalti e suudu yumma he. Regarde, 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 regarde-moi, aujourd'hui, si je vais te séparer avec Yero, toi. Séparer. Avec Yero. Lui et moi, c'est la mort. Mort. Lui et moi, c'est la mort. C'est pas vrai. Dès que je quitte, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Dès que je quitte ici, il va me suivre. Beaucoup de dérangement. Dès que je quitte, il va me suivre. Tu déranges la maison. Je dis, dérange la rue. Il faut rien faire pour nous. Dérange tout. Il faut rien faire pour nous. Pourquoi? Lui et moi, là, c'est la mort. Je rentre pas ici, je vais la tuer. Je dis, je vais la tuer. Je vais la tuer. Tu vas me frapper, tu vas me frapper. Laissez-lui frapper, il va me frapper, voir. Tu vas voir, moi, ce que je vais respecter là, je vais enlever tout. Nawligu, c'est comme le football. Il y a un milieu offensif, il y a un milieu défensif. Deux tirs passent. Deux touches passent, deux corners passent. Si Yero est venu là-bas 2 jours, passe lui, Boubel. 2 jours là-bas, Boubel passe toi. C'est comme ça. Seulement, ça y est. Tu as bien entendu ce qu'il a dit. Min mi wona bal. Moi, je n'ai pas refusé. Min mi wona bal. Wallahi, wallahi, tonton, tous les 2 jours là, s'il vient. Tous les 2 jours, s'il vient. Kadi aɗa bonna gallam, ha? Français, français, français. Yo dokku hankadi, won feere o nana pulaar. Daranam nawligu, nawligu yoroy bube daranam.